Rabi musibi tedduɓe hettiɓe trop c'est trop. Fatimatou Ndiaye andu ko mbaɗata, andu ko jahata, ganda ko golloɗa. Fatimatou Ndiaye trop c'est trop. Mi noddima 3 fois ou 4 fois e numéro ji ma. Mi noddima par WhatsApp, mi noddima par appel normal. Des fois ko ɓuri ko hewde bom sonata. Je ne sais pas holto gonda. Ɗum min mi ligitani ɗum. Mais c'est que je veux te dire, il faut keɗoɗa no feewi ko yimɓe ɓe jahata ko. Nous ɗo e Sénégal ɗo, Macky Sall an e hoore ma ala fof ka wiyani ɗo Macky Sall hay goto meeɗan porte plainte. Ala fof ka wiyani ɗo ministre de l'intérieur, ala fof ka wiyani ɗo justice Sénégal. A wi ministre de l'intérieur hunde ha beltiɗa ɗo, ala fof ka wiyani ɗum. Nde gondane ɗo mi waɗa menacé de mort, mi yeggi gallam e ɓe jiiɗi ko wardemi. Hay goto meeɗa addandema yotta, hay goto meeɗa pour dem plainte. Macky Sall ala fof ka sosanani ɗum ɗo, ala fof ka haalanani ɗum. A meeɗa porté de plainte. Gouvernement o ala fof ka wiyani ɗum, woni min, woni an, woni Baye Niass mo mbaɗɗa o porté plainte e jeune goɗɗo mbaɗɗa porté plainte e enen pop mouvement ji ɗi pop ala fof ken mbiyani oɗo gouvernement en meeɗa porté den plainte. An e hoore ma ala fof ko fenane nde a fawani dow gouvernement o. Hande c'est vrai a wattidima arde, a nanodiri e maɓɓe, a waɗi ko mbaɗɗa ko te a nanodirani hen hay goto, sabu ko an tan wela waɗi. Minen sa wayninoma min ma wonno mbaɗirɗa ta wonanda ni, ka an tan yeehi e jubbol ma waɗi ko mbaɗɗa ko, waɗi discours ma wi a ummima ga a hotito, ça c'est ton affaire. Mais mbimi ko ya dartu. Aɗa andi ko tagi jogorɗa ko huɗede, aɗa anta kan ma huɗede, c'est parce que ɗum ɗo a dañca hen duwaw, dañca hen ko kuddi, a dañca hen woni, dañata hen ko malkisare, hay a dañca hen victoire, dañca hen ko défaite. Parce que aɗa andi ko tagi neɗɗo hoynetake te neɗɗo fotani hoyno bandum. Sa woni koynowo yimɓe kadi a fadata hoynede. ɗum ɗo wona haydara. An ko yimɓe mbiyatma ko, an yimɓe mbawa widema ko mbiyani Idrissa Seck, est ce que a miiɗi nande o porte plainte. Yimɓe mbawa widema ko mbiyani ɗo Sonko, est ce que a miiɗi nande o porte plainte. Yimɓe mbawa widema ko mbiyani ɗo député ji Benno Bokk Yakar walla député gonɗi opposition, ministre uji ɗi, même no commandaji men hande armée ala fof ko mbiyataki, général uji men ala fof ko mbiyataki, oɗo gardiɗo gendarmerie Sénégal ala fof ko wiyaka ɗo. An a meeɗi nande porte plainte, an mbiɗa une deux rek mbiya plainte, an aɗa yiiɗi plainte quoi Fatimatou Ndiaye, mais accan yimɓe plainte. Et puis ko ɗum ɗo sa waɗi ni yimɓe ɓe fof dentat kawa ma an goto. So ɓooyi hayɓe hande ɓe gonda ɓe ko caggal maɓɓe gonda, maɓe gartu kamɓe koye maɓɓe ɓe mbatta fiidema. Kamɓe fof ɓe mbattata ko lappudema, ɓe mbattata ko fiidema, te kamɓe fof mbattata ko habdema. Sabu ɗo jaɓɓuɗa ɗo wona ɗon. Arrête ko mbatta ko. Aɗa jogui droit wadde rejoindre président de la république, aɗa jogui droit wadde rejoindre Benno Bokk Yakar, aɗa jogui droit wiide min ni jirunomi hande ko ni jiromi. Aɗa jogui hen plein droit comme no neɗɗo goɗɗo jogui droit wadde opposé au président Macky Sall. Mais kanta noon yaade aɗa porte plainte an e hoore maɗa, e malgré an ko mbaɗɗa ko e Sénégal fof ko yimɓe jiyanma ko e ko yimɓe gandanma ko fof, an mbaɗa osé wiide aɗa porte plainte, andu ko mbaɗata. Ganda ko kalta e aussi ganda ɗo kalta. Ayi minen min kanga on se connaît très bien, eɗen gandodiri. Aɗa andi mbeɗa anduma, te aɗa andi mbeɗa andanma aussi. Baye Niass en ɓeɗo portande plainte, ɓeɗo hanki ko kamɓe mbinɗa kamɓe goni moƴƴuɓe, ɓe ko kamɓe gondunɗa, ɓeɗo ko kamɓe limmodirnuɗa, ɓe ko kamɓe jadannuɗa, ko kamɓe jaaduɗa Fouta, kamɓe jaaduɗa gonduɗa partout. Woni heɓe ganduɗa ɓe ko nde ñande cokete ɗen quelques jours avant korko ko enene mabɓe cokda. Hande ko ɓe mbattinɗa mbiyaɗa porte plainte pour ɓe mbima ko mbima ko, mais sa jaɓi wadde hunde jaɓata wadde assumer. Il faut assumer tes responsabilités. Fatimatou Ndiaye arrête ko mbatta ko moƴƴani. Hande Jolf, Pullo, Socé, Bambara, Sarahulle ko mbaɗɗa ko pour wiide a tawti président walla ko way noon, walla an hande acci combat ɗum hay goto waɗanima hen contre. Mais yimɓe fof dentata mbaɗma contre ko wiide nde kala biɗomo ni porta plainte, par ce que wawa porte plainte Sénégal fof. Donc min hooram portam plainte, c'est parce que ko mbatta ko yoɗani, wona gueɗal dimu, wona gueɗal joɗgal. Accu ko mbaɗata ko, accu encore ko mbaɗata ko. Et puis fof heƴata e vidéo, fof haaletake e public, mais aɗa andi min mbeɗa andi. Donc accu porteje plainte mbatta ɗi. Wa ila aussi jaɓa uddide téléphone ngaji maɗi yimɓeɓe kalda e ma, gartirma e lawol, parce que ka neɗɗo tan. Min quand je vois Seydou Tall na haala e ma, walla mi yeehi Baye Niass na haala e ma, walla mi yeehi Dou na haala e ma, walla woɓɓe non a tampi. Sebo ko ɓe tan ganduɗa, ko ɓe ganduɗa guilangi tawi hande arani. Woto dogno autoji keɓa kalis mbiya aɗa waɗa aɗa hangue. Et puis ɗo hay goto a wawa ɗo sok, tipo a wawa sok hay goto, hayso gouvernement o fof wallima a wawa sok yimɓeɓe. Donc arrête ko mbatta ko, ɗum ɗo yoɗani. Gollodade Macky Sall
ɗum yimɓe ɓe pop ɗin jogui hen droit yidde Macky Sall min hay goto ɓurani kam yidde Macky Sall hay goto ɓurani kam wonde APR kala biɗo APR ƴeek mi wima ƴeek mais taka kam yaade mbeɗa hangue non jarani par ce que hay goto forcé take ɗo yo wonoy neɗɗo Sonko walla forcé yo woni neɗɗo Macky Sall neɗɗo foof kay waɗa choisir ɗo weeli ɗum yaha toon mais a wonnino e combat an fodanno combat yi ha ɓuya yi goɗɗum a yalte combat o ha ɗon tan kanta wi ndar porte plainte ɗum kadi tampina hoorema accu ko mbatta ko ɗum ɗon soofi